Alpha Oumar Diallo, mi salminiima. On salminaama, on salmitaama telen to. Ewo alat yawtuɗo e nder ngal dingiral lato ballon Maroc, fitinaaji bonondaaji mawɗi waɗi e nder hen. Ɓay yan hiɗa anndi ko faati e fuku koyngal. Yewtu en so hawri sifa ɗi hino meeɗa yi'eede e nder timmal fijugol ballon. No waɗa, kono wonaa ko tawata ɗuuɗiray ni, sukkira ni. Eɗen nganndi si en ƴettiri senngo wona Argentine, leydi Argentine, ɗum no waɗa hakkunde kippuuji maɓɓe ɗin. Awa, enen noon ko feƴƴi ɗo kon, hiɗen anndi ɗum noon tigi tigi on moƴƴanaa laalagal Afrik ngal, moƴƴanaa e mojobere ardiinde e lato ballon Afrik on no wiyee CAF. Caggal ko waɗi ɗo, CAF, ɗum ko nde fedde halfinaande kala ko faati e fuku koyngal e nder Afrik, holli witto udditaama, ko ɓe wiyata ko e fransire enquête, anndugol ko honɗum feƴƴi. FIFA on kañum kadi holli ko waɗi ɗo wonaa ko accete, ɗum ɗo jaɓetaake e nder dingiral ka ballon fijete. E yiyannde maaɗa, ko yegginanɗe honɗe saata taƴeede e hoore Senegal? Naam, ko noon woniri. Hiɗon anndi ko wiyaa kon taw sariyaaji ɗin no ɗuuɗi toon. Si tawii woni wo yawɓe no wiyee supporter, sooƴangol kippu, ɓe iwii ka ɓe haani wonde ɗon, ɓe tippike ka terrain, ɗum ɗon no holla koko yagginte. Go'o. Ɗimmun tun ɗum, si tawii woni wonɗo ɗewtude maa ɗum wonɓe e fijude ɓen tigi iwii ka terrain, yagginande no waɗe. Wonaa kippu on fof yagginte. Mi tanƴinii ɗon, ko Pape Thiaw taw, ardiiɗo kippu on, wonɗo ɗeltude kippu on, on non no hasii ko o yaggine fii tawdegol e fijindaaru ballon gasa gila ɗiɗi, maa ɗum haa walla tati. Tawta kadi latooɓe ballon ngo, ɓen ɗon kadi no haani yaggineede, walla ɗiɗo walla tato, kamɓe tigi ɓe waɗi haa tawata ɗimmo maɓɓe iwii ton fii yo accitu latugol ballon o. Tammun ɗum, yaawɓe wallitagol kippu on no gañira, supporter ɓen, ɓen ɗon kadi no hasii ko Senegal lata ballon hara hannde kadi, hara hay e gooto tawetaake toon fii supportugol ɓe, ɗum no wiyee ka luka France, huis clos. Donc, haray ko suɓuɗe yannginande wona noon woni ko fewti Senegal. Si feƴƴi e ngal diɗɗal Senegal, no waawa kadi ko witto uddite ko faati e diɗɗal Maroc, kamɓe kadi ɓe fawe yagginanɗe, kamɓe kadi ɓe wanno bonondaaji e nder ngoo fijo? Si tawi woni ko ñaawoore moƴƴere wona waɗeede, min ngon miɗo tamƴini, min ngon e hoore pellet, ko goonga, Senegal waɗi ellam moolanaɗo. E ɗeltoowo on waɗi ellam moolanaɗo. Fii honɗum? Fii o lanndike ɓe wonandema yo ɓe acci misugol. Ɗum no haana, ɗum noon tigi tigi on wonaa ko haani noon. Kono noon, si en ndaarii ko feƴƴi ɓaawo ton kon, ka tigi tigi on, eɗen anndi o Saybari, o latoowo ballon senngo Maroc, ɓaari o yaltinanooma, o jowi o yaltinanooma. Kan kadi o arno o darii senngo ka jooji Edouard Mendy. O darii ɗon. O waɗi joueur ɓe haray ɓe jogiti sarbeti, woy ɓaare ndiyam no woodi, e lakkere no woodi, ɓe fittitoto. Ɓe arno ɗum noon, ɓe hoccooɓe ballon kadi, si ballon ne yalti, ɓe hoccitande, ɓe naatane ka nder terrain. Ɓen no fof waawno wujjude serviette mum Edouard Mendy, ko fii wota o waaw ittude lakkere nden walla ndiyam ɗam ko ɓoorta kon ka juuɗe makko. Ɗum ɗo fof wonaa ko haani no, ɗum ɗo fof wonaa ko haani e nder lato ballon. Kamɓe kadi ɓe duwaa yaggineede fii wata ɗum ɗo waaw wattoyde ñande goore kadi. E yii kadi wano wa Maroc, kamɓe kadi ɓe wullitike ka CAF, ɓe torike CAF, yo CAF dartano ɗum ɗo yaari ni. Nde wullitande ɗon no waawa sattinde walla ɓeydude ɗe yagginande ɗe ɓe saati waɗde hoore Senegal? No gasa hara ɓaa hara e woniri ni, woniri ni, kamɓe hiɓe tañini, kamɓe kadi no piiji ɗin yaarno ɓaa hiɓe wolde fii karamokooyaagal, fii kala eɗen anndi ɗum noon, sariya on yewta fii ɗum ɗon toon. No gasa hara ɗen anndi senngo ɗon, en waawataa wi'ude wonandema waɗde ɗum noon haa tawata gasa yagginande yalta. Kono ɓe waawataa waɗde ɗum noon haa tawata hannde kadi fedde halfinaande lato ballon on Afrik ɗo haa hewti ka aduna waawa wi'ude haray hannde kadi Senegal ko ɓe kuppu mo ɓe ƴetti on haray na kamɓe jeyi. Ɗum ɗo mi tañini waawataa gasirde noon. Ko ɓe waawa heɓude ɗon, haa si ɓe waawa heɓude, haray ko yagginande ɗen. Ɗum ɗo kadi haray wonaa fii kamɓe ɓe wooli. Ko fii haray feddeeji ɗin halfinaaɗi fii lato ballon wona CAF o e FIFA o, ndaari yurlitike ka bukkuji maɓɓe, ndaari sariyaaji ɗum ɗaa ɗi ɗin haray tigi tigi on, ɓe ndaara ɗin noon, ɓe ndaara ɓe tawa hii, ɗum ɗo no haani, ko ɗum ɗo haani yagginande fewta e Senegal. O eltoowo Senegal, Pape Thiaw, caggal ko ko feƴƴi ɗo, o lanndike yaafuye, o holli kanko tigi o falji, o torike yaafuye. Ɓayti o torike yaafuye, ɗum no waawa mo wallude, hara yagginanɗe fawaaka e makko, walla hara yagginanɗe ɗe tiiɗaari? No hasoo ko ronka tiiɗude. Kono mi tañini tun yagginanɗe ɗe waawata waɗde mo. Ko fii wonandema kanko tigiri, o sonkuno, si en ndaari ɗeltoowo kippu Maroc on arno ɓaa woni ko baloore nde lanni fii salmingol mo, o jaɓaali, ɗum no fof no wiyee toon, gollitirgol e hoore neweende. Ɗum noon o waawaano waɗirde, ɗum noon no wiyee fair play. Senngo ɗum ɗo fof si waawaama ndaareede, haray yagginanɗe ɗen ɓurtay fewtude mo. Kono ɓaa haray eɗen anndi wonandema si goɗɗo bonni, o torike hakke, kanko tigi o annditi, o waɗi ko haana, o torike hakke, no ɓuyta yagginanɗe waaweteeɗe fewtande mo ɗen. Alpha Oumar Diallo, mi yettiima sanne, a jaaraama. On weltanaama, albarka.